Eyi, jam waale mon, ma ɗum jam weete mon, walla jam ñalle mon, walla ni e jam hiire mon, no weeyo ngo waadi. E hannde ko ñallal hoore biir, mbiyen samedi. Ina hawri 21 lewru bowte hitaande 2024, ɗo e Dakar, laamorgo leydi Senegaal, Dakar Kumba Yummen. To bannge sawtol to ko musidɗo mon Amadou Bara Ba. En ngari waɗde no keewɗen waɗde e kala ñallal hoore biir. E ko faate yewtere men kumpitaade jole jole. Hannde no nayorɗen ko to bannge cellal. Eɗen nganndi koye ɓuuɓol wona, so wiyaama bowte kam. Eɗen nganndi ko jaangol. E hannde ko ɓuri heewde aduna o fof, haa teŋti bannge Europe o. Eɗen nganndi jaangol muusgol nan toon, tawno wonde toɓooli, wonde jippugol nees e ko nanndi heen. Ko ɓooyaani ko tan njiɗno ko gooto wiyee Mayotte, eɗen nganndi Mayotte e woni koye njiimaandi leydi France, ɓe cuwaa heɓde koye maɓɓe tawo. E kadi yani wone leyɗeele goɗɗe ɓaddi ɗum fof e henndu tawno yaade toɓo, henndu kadi muusndu warii heen pittaali keewɗi, e bonni heen kadi koɗorɗe keewɗe. En mbii tan yo Allah ɗum tinan ɓe. Ɗum noon, so en ngarte toɓɓere men hannde, nayorɗen ko faate karité, e kala e sahaa eɗen kaala karité holi nafoore muɗum. E koye ɓuuɓol wona, eɗen njogii mawɓe meɗen, so tawii jamma arii, e yo mbaɗen karité, e mbaɗat karité ɓalli he, tawno ko ɓoosoowo, ɓoosiroowo hakkilantaagal, taw wonaa doole, taw kadi wonaa aɗa wayno taamotooɗo ni, alaa ɓoosata haa moƴƴa. E joomum waawa tinde e ɓanndu mum, e wonde won ko ɓoosata ɗum, e ɓoosa haa moƴƴa, mbaɗda heen karité o, e haa waawa naatde ɓanndu ndu, surtout haa teŋti jokkorɗe, walla kadi hakkunde e balaɓe ɗo, keeci ɗo balaɓe ɗe, woni balaɓe ɗe njagga juuɗe ma ɗiɗɗi fof e balaɓe he, e payaa e nuurol keeci he, haa jokkorɗe ɗe fof, haa joomum annda kam wonde e naati heen, karité o naati ɓanndu mum no feewi. A wulnata karité o noon, alaa, eɗen mbiyno ko karité mo defaaka o. En mbiyaani oyo to moƴƴaani defaaɗo, kono noon enen kaalaten ko mo defaaka o. Woni mo jillaani haydara o. E mo jillaani haydara o defaaka o mbiɗen. E caggal ɗum noon, so tawii joomum fini subaka, e lootoro ndiyam ngulɗam, jampe sabunde. E haɗata noon no waɗi henndu muusndu, henndu mettundu, kono noon ko safaara ko heen jeyaa, alaa e sago. Neɗɗo waawa ɗum kadi faamde ko heen jeyaa. E cukalel tokosel woni tiggu en walla puɗɗi dañde duuɓi seeɗa, ina moƴƴi. E kadi joomum kadi ɓoose. Cukalel noon, ɓayde koto cukalel, ɓooso yo ɓoos hakkilantaagal, nde tawnoo eɗen nganndi ƴiye cukalel e cuwaa tiiɗde taw ina waggiɗi, yaade ma helde ɓinngel maaɗa. E ɗum kadi heen jeyaa. E caggal ɗum kam ne looto ndiyam ngulɗam, e jampe sabunde haa ɓanndu mum laaɓa. E ma wallu men no feewi. E karité no moƴƴi, e hay sagato walla hay soko ceemeɗo ina moƴƴi e muɗum. E so tawii noon kadi ko surgaaji ɗi kam, so tawii ngalaa ɓooso, ina mbaawi ƴeew tan hay soko juuɗe mumen kala mbaawi yettaade keeceeje mumen. E ñoƴƴo ɗoon, koppi heen, ko jokkorɗe ɗe fof ñoƴƴe heen. E joomum wona suddo mbojjo mum haa weeta, a warñan noon kadi waɗat odeur mettuɗo seeɗa, kono noon ko heen jeyaa. E ina waɗi fannu goɗɗo noon, on ko Ceerno Moutar Ba en keerori ɗum to bannge gorko, e kadi no moƴƴi e gorko no feewi. E ɗum kam wona fannu meɗen, nde tawnoo woni anndude huunde tan, ɗo kaaɗɗaa ɗo, kaaɗaa ɗoon, e goɗɗo kadi ko anndi ko, e adda kadi ganndal mum, e yimɓe mbaawa naftoraade. E en calminii noon denndaangal banndiraaɓe rewndiiɓe yeewtere men, e kumpitaade jole jole, e denndaangal kadi jokkorɗe men, e tinnoɗen no feewi. E safaara ganni o ko sawre ɓoore, e safaara men ganni o no moƴƴi, tawi kadi joomum waɗira kono wiira ni. E ɗum ɗo kam wona ya yar, e daña heen caɗeele, alaa ko ya moom e ɓanndu maaɗa. E ya moom, so a dañii noon ɓoosanoowo ma, so tawii dañaama ɓuri moƴƴude, nde tawnoo e neɗɗo won to junngo mum waawa yettaade keeci muɗum, e terɗe mum waawi toon yettaade tan ko junngo goɗɗo. E ko wayno keeci jooni, nooru keeci en, ɓoosgol fof ko goɗɗo waawi ɓoosande ma. Eeyi, ɗum kam kadi ko kaalɗen koto bannge cellal, en kaalani to bannge diine noon kam. En nganndaa ko seernaaɓe kaali heen. Enen koto bannge cellal kaalduɗen. En kaalani to bannge diine, ko yo en daw jam, daña cellal. E kala gonɗo e caɗeele e bannge rafi, to bannge rafi, to bannge poos, to bannge rafiiji baawɗi wonde fof, yo Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala huncan ɗum, addana men jam, addana men deeƴre. E kadi eɗen nganndi, e ko ɓooyaani ko tan waɗiino henndu. Yimɓe kadi teddina e buumaade, maanaa suumaade. Ɗum kadi ma wallu men no feewi, nde tawnoo oɗo sahaa ko sahaa dabbunde, maɓɓooji no keewi, ina waɗi grippaaji, e teddina no feewi, no feewi. Ko kaalɗen karité ko, hay so jamma ari ni, aɗa waawi waɗde kine maaɗa, e kine ma mbaɗa heen karité haa moƴƴa. E no luuɓi kono noon ko safaara, e fof ko nafata karité, ko nafata. Mbiɗen noon ko karité mo defaaka o, woni karité tan mo ngannduɗen ɓurɗo luuɓde o ko on mbiɗen. En mbiyaani defa tan hankadi waɗa parfum en, waɗa goɗɗum e goɗɗum. En mbiyaani moƴƴaani, kono enen kaalen haala on, enen kaalen ko haala mo defaaka o, ittaaɗo jooni jooni o tan adda, ene fof en njiyana yeeya ɗo heen nene. Wonɓe Dakar, so on njii à la gare ne yeeye, kara hannde marché njaaɗon. Ma on njii waɗa sakuuji mum ina yeeye, 20 ne waawi heɓde, 100 ne waawi heɓde, 1000 ne waawi heɓde. Kala ko cohluɗa ma dañ. E fayi tan koto e poos maɗa tolni. Ɗum noon on njettaama, on njaarnaama. Yo Joomiraaɗo subhanahu wa taala suɓan moƴƴere, okka en waalde dow jam. Ko musidɗo mon Amadou Baraba. En njii haa woni waktu 15 ɓiijo, pawɗo hojomaaji 15, 15 heures 15 minutes. On njaaraama.